musibi teddube yebobe ayawo titondi tv edo gondon e der leydi men senegal ha tiagal leydi en garti yubinade mon kabruji di e demgal pular ko adi fof en kalat kabruji men do yilla morgo men dakar hande subaka toni bonli mo dakar to be bet tiaro en wayno ko accident mawdo tigrigi teskato dum non ko tiagal tan ni de ganduda horma ya garta o musi dum non taw kadi ko ganduda woni o taw kadi ko ganduda horma auto camion kañ tigi bokkondiri e camion don don en wayni yimbe hewum dañi hen gañandi e musti dum non koy do poste tiaro on don lawul faade e dir dakar dum non tiagal ni de auto don transport bokkondiri e auto mo ganduda ko camion taw kadi ko jebnodo brikaji toni bonli mbo dakar man hen gattu e saha goddo e kabruji meden en payat toni diwan boy kaulak ndangan ton en wayno duwan boli senegal wadi golle e patam lamir tagal kay ndebe e pawi jungu oto taw kadi ko tip 4-4 taw kadi em yebno ko do warg bon ko wite ko kokain dum non en wayne so be bi mo den don copre de tolnima e milliarduji idi e ko fawi on don chauffeur auto 4-4 ne wayno do samba kalten o dogi o nati e tukri kon non kam loskoji nani njokki dum non dum nati tan koy golle patam lamir de ganda hore ma duwana leydi senegal nan wad dum bete kay denke kisal ngal waw yubbu no hanirti da ni ten taw kadi ko bang yu bang e der leydi men Senegal jagorgal jugal kalak yuti batte micro finance o wite ke Victorine andey kany non en wayne hande subak o wotindiri e janiyan ko be dum non taw kadi be kalno tan e yuti batte micro finance on saha non kanko jagorgal gal Victor ndey o arti tan han fiewi e do peji e peccor de ganda hore ma de jettam beti kay ma dum don waw bennudi e yuti batte micro finance wonandi ko preji dum non yimbe hewbe ganda hore ma hakkilaji mabbe ene pedditi on fonno kam fu ngari tawtrede addi non Victorine ndey o hulti non kino tolno e ganduda hore ma woni milliarduji tati e ko fawi eno bayna ballam senegal nabe yuti e batti e bo taw kadi koy financement haju ni kabruji melne tito di tv be dum ganda hore ma kanyum en hakkilaji men no pitti e batti ciodgul e jeegul gerte han non be kulitiri ko fitini mawbe kono kadi be beltake hana fiwi e lamu leydi senegal ha burtinde mawdo leydi president Macky Sall be kulti non be dum ganda hore ma ko yeyobe gerte taw kadi ko tiagal leydi nabe kanyum en tigrigi buri hokkede hurum e der leydi meden hultino odo saha mo kalton be kultitan yo lamu leydi senegal addu hen fejere taw kadi ebe mbaw hokkede hurum mabbe kambe habbe mbaw sodde gerte mabbe be jeeydu men e der leydi men senegal be kultino so dum don wada ko be jogorbe kay holliddi koy mabbe e lamu leydi senegal en tialta senegal payentu tiagal leydi to ganduda woni leydi gambi wodda senegal to non lamu leydi gambe gardu wala dam baro en wayne koy punti jogorno wadde e dow mumen demgal tubankore wi dum coup d'etat jogorno wadde de kanko yaya jame o njafdon o dum ganna kan win adama abaro dum non en wayne ro sam kalten soldatebe nayo pawam hen juudi kono kam e wiidi lamu leydi gambi e adama baro be kulti ro sam kalten fuf arti e lawul e der leydi ndiyetan dum non sabi tanko be dum gonda ko soldatebe yidno wadde coup d'etat hono adama abaro toni banjulla en udrat kabuji men tiagal leydi to ganduda woni somali toni glenden ha joni ko warwuji jamme nyalam kany tigrigi teskatun addi non be dum ganduda hore ma ko witibe lenyol gotul kany tigi addi balligol mudum faade dadibe leydi somali mbete kay mabbe mbaw habaji de do feddi unitorto be shebab somali en taw kadi koy gumu dillo e dine e mo wada jihad e der leydi e somali ro sahma kalte non e wiidi dadibe leydi somali hewbe mabbe ro saha pitali mumen njobama ko nitigi wonno kabruji e meden e titondi tv ndokumon saha ha jangu so wondi e welede Allah.